kabaruji coftal ɓalli e radio Jowol Sare. musidɓe tedduɓe ten koɓe radio Jowol Sare on calminama yonti meftane men e kabaruji herotonde coftal ɓalli ma en jaadu hen e musidɗo men Tidiani Niang. ko noon tigui musidɗo Foutanka salminama. Seydi Niang gatorɗen kabaruji men coftal ɓalli ko fate Ligue des Champions. Deuxième demi-finale gasɗo ko ɓoyani ko demi-finale retour hakkude kippu Bayern de Munich e kippu Paris Saint-Germain to leydi Allemagne. Bayern de Munich kañum jaɓɓino kippu Paris Saint-Germain potel ngal wawno gasiri ko ɗeke on partout. Dawal ale to leydi France ko kippu Paris Saint-Germain wawno hebde polgu taw ko loggi joyi loggi nayyi. Paris Saint-Germain yeehi final kiiɗe hande Paris Saint-Germain jogori hiwdirde ko kippu Arsenal wonata ko final Ligue des Champions hitande ujunnaji ɗe nogas joyi hitande ujunnaji ɗe nogas jeegom jogori fettude ko capantati nduɗo lewru gonɗen to Budapest. Kiiɗe hande hono maire de Paris o inviti temedde joyi cukalel yaroɓe duuɓi 11 ha 16 fettoɓe clubaji licencié ɓe jeewi ɗum ko hôtel de ville de Paris pour retour hakkude kippu Paris Saint-Germain e kippu Bayern de Munich. Ko sitinde bandiraɓe kiiɗe hanki première équipe gaddiɗo qualifié des finales ko kippu Arsenal caggal polgu mabɓe yesso kippu Atlético Madrid taw ko loggol gotol e ndiga. Dawal ale to leydi Espagne potel ngal wawno gase ko ɗeke un partout. caggal Ligue des Champions kabru coftal ɓalli e nder leydi Mauritanie. jencudi championnat mo leydi Mauritanie Super D1 23e journée kiiɗe hande. Inter mo Nouakchott kañum heeɓi polgue yesso kippu ASC Sinim taw ko logguiɗiɗe loggol gotol. Inter Arena futsal ina yuɓɓine coupe du monde tirage o yalti ñalawma hande holno poluji ɗi peccori Seydi Niang. tirage coupe du monde moɓe juɓɓinde kala hitande to Inter Arena futsal mo hakka en tawe oɗo tirage 4 poule A en tawe hen kippu Awoynit Artum Baydiane Bouanze Bulli Kumba Ndaw Dafor Diadji Binni Jogonturu Diyala kippu Garlak Gori Hasi Sagal Kali Nior kippu Kinukumu kippu Khumbu Wouliange kippu Sabu Siré Salk Seyil Babi Tessa kippu Tulel. Poule B en tawe hen Bogge Bas Bogge Escale Dawlel Jowol Jingue Dubangu Falakome Ganki Jeeri Hayre Mbar kippu Mbagni Rindiaw Saye kippu Sinthiane Diama kippu Sorimale Tekan kippu Thialgo kippu Thidé. Poule C en tawe hen Bounad Garak kippu Shabab Nimjad Dagana Diek Jammel Fas Garak kippu Khaire kippu Madina Salam kippu Niangue kippu Erkiz. Poule D en tawe hen kippu Adel Bagro Atar Boutelmit Shingiti Fumugileit kippu Lawenat kippu Wadnaga kippu Umutumul Sénégal Soumak kippu Tachot kippu Tizigje. jencudi potital championnat régional Nouakchott Sud. potital kiiɗe hande kippu Nouakchott United kañum heeɓi polgue yesso kippu FC Was taw ko loggol gotol e ndiga. en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Jowol Sare to mbawi wonde fof. ko noon Seydi Niang hettiyankoɓe haalirde radio Jowol Sare to goni kala calmitimama gollema jooɗi peewi. musidɓe tedduɓe ko ɗo tonggui meftande kabaruji men jamma hande taw heerorno ko kabaruji coftal ɓalli oga banggue ko musidɗo moon Foutangue Diaw en ñaguima joom jaam mo jaam woni e jonggo mum nde waɗanten jaam ha ɓuuren jaam wonde jaam yo en gone jaam.